Partagez bandra sakite video wangal jibinande labe sakite goy sakite mi wi sakite bibbe labe mo bonnima inde bonnima jama waɗe sakitugol ngol sendi ton neldon jama on wadi taw mi hollon lamateri labe katan colonial ɗo taw. Voilà, je vais vous détailler ça d'abord. Ayo ɗo ko lamateri labe ndin fewndo ɗo ɓayru fewndo diwanuji Fuuta Jalooɗin e hari keeri no anda kono non ka tigi tigi fayda hari conclisation muna accunaram jooɗo ɗo to mi ndara ɗo sino henti sago annun ko yomi daro ala accen darati refo ndari sa wengo to ɗo quoi. Partagez video wangal. Ayo, yes, man. It's good, eh? It's all going good. Voilà. Gonga kabono bomba klake yana meninde. Yes. Ayo imbe no komantami no azutami hagiroti hato siti hadi kwa dansala. Haray fewno ɗo taw ko adi ko mi salmini on. Nous sommes en direct à Koundara ka wiyete Wanumo. Haray lamateri fewno ɗo ko wiyete Labe sous préfecture ji muɗum e Daleng, Dara Labe, Jari, Jomfo, Garambe, Afia, Kalang, Kuramangi, Nusi, Popodra, Sannu. Si wiyama Labe nini si wiyama Labe ko ngallaral ɗo nodditirte préfecture Labe. Haray non Labe ko région kadi. Région ko kanko ardi ko wiyete kon Kubiya, ardi Tuge, ardi Mali, ardi Leluma. Non ɓe ko heewi kon hiɓe jaali e hiɓe hoɗi ka saare Labe ko ɓe nodditirte ko Labe. E joni haala kanka yaltinanoma ila laamu Seku, ila fewndo laamu Seku Touré haala moƴƴina ka damba ka baka e leydi Labe din wondema Labe ko jamfante, Labe ko jamfotoɓe. Iɗon andi ma'ana yoɓe wowlu konngol ngol harangol memminay nambara ngol memminay tana ɓe ala osude ɓe suusa ɓe na ɓiɓɓe Labe ɓen jama Labe on ko jamfotoɓe ko ɓen nay tu Labe ko jamfante, Labe ko jamfante. Ene ɗi sous préfecture ji ɗo e Labe préfecture ji mum fu ene wiwgol ɗum ɗon jamfoto. Est ce que ɗum hakkil no jaɓi ɗum? Hakkil jaɓaɗo. Ene wi'ugol ɓiɓɓe ɗi nokkureji ɗo ko jamfotoɓe haqqil no jaɓi? Haqqil jaɓaɗo. Ene no e maɓɓe jamfotoɓe ene ka kamɓe tun jamfoto o ye bani adama fu jamfoto. Mahinka Qur'an seede bani adama ko jamfotoɗum. Allah wona hay min o adresi wona an en hewta o niveau d'abord fi jamfa ko annabaɓe ɓen o toɗɗi, ko annabaɓe ɓen tigi Allah yanani tellement que jamfa kan ko danger ko grave. Allah wi ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Allah wi hanana annabajo wonde o jamfo kala jamfiɗo o adday konko o jamfi nyande dargal. Allah wi ɗum kala ko o jamfi
yiltode annabi yusufa o wi zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaydal ghaibin. Annabi yusufa wo ko ha gouverneur misra on anda mi jamfotako moye gundo. Allah non o fewnata pewje jamfotoɓe ɓe. E ko honno oɗo jikku ɓurɗo e bonde ɓurɗo e ñolde ko honno wiyete jamfa ko halden ha gasa halden ha moƴƴa mi huwa ha bona ko ɗum wiyete jamfa. Ko honno ƴetti oɗo ñankan kati oɗo kata waɗi e leydi waɗi e yimɓe ɓe foppu maɓɓe duufi ɓe nokku ngotum bonna inde maɓɓe tawata hayɓe fotte goɗɗo onon ko on to labe tum ɓernde on tigi demmaƴa yaha haa kan wawle tawata ko ɓiɓɓe labe ɓen tigi no gonɗina ɗum hoolo. Awa bandiraɓe mi wondiri Allah ko fenande labe na jamfante ɓiɓɓe labe ɓen aso nan samul no ɓe diidori wonaɓe jamfante eno wodi jamfotoɓe. E si tawi non ko sengo politique ɓayru buyi e faamuji mum ko fewndo laamateri Seeku ko Sayfullahi Diallo e kala cadre ɓe labe wattodinoɓe makko jogiti walliti Seeku no laamori. Si tawi ko ɗon ɓaroɗo wonde labe ko jamfante hara e politique jamfala. Si tawi non e politique jamfa no wodi awa haray dey menen labe no wodi ko ɓuri men jamfa dey. Haray no wodi ko ɓuri men jamfa e nambara e tana duwaɓe noddirede jamfante hara na menen ɓiɓɓe labe ɓe. Si tawi ko sengo politique e min non politique mi jaɓa jamfa no ton komi jaɓi ko intérêt mo be kadi hiilinay oya ɗayne no ton jamfa hodugol fopno e muɗum ko ɗum tigi feƴƴi kamen ɗo iɗen suti goto majja kan. E haray min do miɗo yetti Allah miɗo weltani Allah weltani mawɓe sincuɓe dawla islamu Fuuta tawde komi jeeya ko e diwal wiyetengal labe tawata kadi laamu colonial e laamu indépendance waylali inde diwal ngal kañum ko labe. Haray min do miɗo woni fier très fier d'être mo labe e min non mi wona fier e mi wonata fier jamfotoɗo e pellet miɗo jaɓi gonɗini eno e ɓiɓɓe adama ɓen jamfotoɓe no e ɓiɓɓe adama ɓen hodoɓe no e ɓiɓɓe adama ɓen ɗaynoɓe e kono non labe labe na jamfante di ko fenade. E yo Allah danda mi heɓɓutude hundukan mi wiya pita ko jamfotoɓe komi feeti woma komi yari bere wono mamum ko jamfotoɓe kankan ko jamfotoɓe jamais haala kanka sellata kawata sellude hay Allah nehimo yewta fi jamfa ko individu o toɓɓoto ko wiyete laral leydi o toɗɗota ko hay jama ko wi waman yaglul kala jamfiɗo simi jamfike ko min daari ɗum no daari labe o ye ndara labe ye ndara labe ndara jama labe waman yaglul kala jamfiɗo ya'ti bima ghalla yawmal qiyama ko jamfi ko wadday ɗum nyande danga. Allah tigi ko kanko woni gando jooma gandal ko kanko woni taguɗo haala wawuɗo yewtere jamfa kan individuel o e annabi Yusufa ndaare ko o faalano kippirde ha o laaɓa e ko o tuuma jamfa o wi zalika liya'lama anni min Yusufa min o ye wona bani Israila en dey na ɓiɓɓe annabi Yaguba ɓen dey wona ɓe Kan'ana ɓen dey
anni lam akhunhu bil ghaibi jam fota ko mo ko wirni awa hare kala gondi medum jabi dum holi dum kon daybe ko on jofobe e kala non holi do dum yo wadu video o decortica ko honno wi labe ko jam fotobe ko honno wi labe jam foto o wada yewtere o adda video 627 49 0604 men wenga jama on nyawa mo be onon holibe dum sidara kombe labe wona dum men jabata wi labe ko jam fotobe labe ko jam fante ngollon kongol sellata ko fenande wol ko kongol hebbitangol moƴƴinangol tafangol immorde hombo aybe labe e bibbe labe e joni si tawi billahi alayka ka adimo bi dimo a hawri o video da gondini way labe ko jam fotobe wadu yewtere detaya ko sattamma wonon haara wiali de Mamadou Baylo jam fikelan jamais men jabata hara wiali Bashiru suka mo labe da jam fikelan dum don kadi men jettata ko ya jettu ensemble fop labe wadilan hunde kari be jam fila sitay ka dimo wadinde yewtere adda neme yewtere kala be fawtumbi hawti jamfi bayru jamfa min komi jamfoto ndara labe ndara bibbe labe adda nemen yewtere adda nemen tarika adda nemen preuve palpable ko labe mottondiri jamfima si hebbita hunduko ma dum do non ko sukabe on be wadde commentaire ji di wona cernobe bebe me yide balde kambe be tawaka e nde yewtere ando hara ben dum be tawaka fiw e kala moko ba jogido dum wondo makude dum be tawaka ko onon sukabe be mamu ha be labe e pita dalaba be kankan kala jogibe on ide yaltine ka sekkoje mon ka mbekkoje mon ka kundule mon kalabe mo bondiri be jamfio ma ko haldudu don e jama labe o e moko ba be labe e sukabe labe e sonnabe labe be jamfi yaltina ne men de yewtere ko beppande ko fenande ko hebbitande yodagol fimi do jamfima wi'a ko labe ko jamfante a beppu ka fenowo wona gonga selluka halama kan a yodoto woni ko yodagol wonda sabuna da duadu de preuve palpable si mingido fulbe e sukabe njowodo sappo be labe men hawtondiri me wadi magod sekko ma kon hewta labe fu si tay ka joma hakkil mi do huwondiri e sukabe kari ko be jibinande labe be jamfikela don hakkil no jabi kono fi men jamfike ma futi ko men temedere ko men temeddido sekko ma hewta labe ebe pita benkan ibe bazori e hala hum moƴƴinaku wonde ma halda wonde ma mo labe on e mo pita on be besi juli subaka yo be bango be seppa haka be fotti wo be wada don kero ngol hakkunde labe pita wo mo labe on kam gwali yahude o ya kan woni ha subaka heewi o juli subaka o fokkiti yaltugo makko seeda o fotti mo labe on be wi ko do woni kero ngol ko du wadi wo pita labe no halori leydi pita fenande ko beppande non ko fenande moƴƴinande ko wadi di keri ko laamu wona biddo labe ko wadi o prefecture ji noti sous prefecture menen ado men hebede hari sous prefecture jonfo ala ko hombe wi jonfo sous prefecture laamu administratif wadi dun jonfo yetti dun kadi wi ko labe laamora hibe wawno wiide nono jonfo do ko koyin laamorte koyin do e jonfo do ko laamorte ko e leydi dalaba hibe wawno wadde awa buttinane yimbe yandi buttinane yimbe ko settado fo ko do ligo wonti sous prefecture dum do woni district dum do woni dum do na labe wadi dum lam
ko laamu ƴetti aafiya wiɓe ko ɓe laɓe wona jama laɓe on dey ko laamu laare hari ko anduɗen kundara gawal fop no laamora laɓe kede na ɗum andude lansana konto bonnitali o firti o ƴetti kundara o ƴetti gawal waɗi laamateri boke gonga kafenade awa yalte o beppale kala hooliɗo ko ɗum ɗon minniyo yo moƴƴi yewtere ko hende tuma diwanuji Fuuta Jallo ɗin fotti Fuuta laɓe jamfi e ko menen werni almami Umar lamateriji Fuuta ɗin fop noti ko laɓe daka ko ɗon iwra janke wali yaha fola talibaɓe laɓe karamokoɓe laɓe ɓiɓɓe laɓe andiraɓe gandal e pewal diwanuji ɗin jeenayi non ko menen nattante leɗɗe alarba jogagol pewal e waliyaku e moko bayagal yaltinane men yiya ko honton leɗɗe alarba nattete ko yowiti e pewal e moko bako e gandal e jogago yimɓe kelluɓe yaltine men yiya hatu burhanakum in kuntum sadiqin haray komi toloto ko yo wonu conscient e ko wonɗon haalde ko amma maɓe wonɓe makude ɓe mimmi aldaɓen probléme kamɓe tigi ko mawɓe yiɓe jaɓi ko ɓe woni wolde kon wona ko selli amma an suka a wawi weƴitade ɗaɓɓita haɗa ko ɗum addunolan ɗo ɓangina gollan e ɓayru miɗo yiide yiɗo yanñude min kam vidéo mo mi yiyo mi partage mo mi waɗi ko kirɗi kon mi dartoy tu mi tawi vidéo on supprimama nini gasa hay waɗuɓe vidéo on ɓe faala o iwa ka réseau andano réseau sociaux jama on ƴetta e heña ɓe captira e heña ɓe télécharge ɓe sakita e min mi fela on ceernoɓe min mi felaɓe koko moƴƴina e min noon min mi hoolota ko ɗum mi fiɓata ɗum min jamais min hande ɗo mo laɓe jam fagle hombo mo laɓe hombo mi anda on e kadi mo laɓe si janvi kelan ɗum ko kanko janvi nana mo laɓe haray ko ɗum salmini on manra Allah ɓeydi jaaɗo vive mamu afala na ɗum tu wiyata e menen ɗo meɗe woni fiére awa Ismaila si ndaren si ƴettay sode passion ƴawon yewton sode passion addo 627 mi ndara si réseau on ƴettay o Ismail Sal mi naɓanima personne ne nous sépare nafi séparugol ko haala bonka moƴƴina ɗum ko be wowle e min noon mi waɗay recherche mum ɓay si yehi ha talibaɓe ukki kebara on e menen min ɗaɓɓitay ko honɗum yaltiningol konngol e fe amen ɗar si ƴettay no ta wattu on commentaire sukadimo ta wattu sifa on commentaire ɗo ɗa andi komi fanjo maɓɓe sina ɗum jete bloc voilà tagaɗo fu falja min ko ɗon mi jaɓi kala ñamowo wallanɗan ko faljowo goɗɗo kadi yewtata mi ñawa mo direct ko yewti ko mi accay conscience makko on tappa mo gasa o yiltito o mi naɓanima le ƴettani pitaka addu mi ñama sina ɗum mi wowla gundoji monni mamum kadi addu mi wowla addu mi ñama sina ɗum meɗen andigoy ko wona wowlede kono menen min ala hoolade mamum meɗen andigoy mamum Carrefour meɗen andi haalaji ɓuuri moƴƴinaɗi damba e mongoy kono haccati amin e ɗum penale bonɗe haalaji ñolɗe wowle kadi ko moƴƴi ko andirɗon laɓe wowle ko moƴƴi ko andirɗon mamum wowle ko moƴƴi ko andirɗon Pita e Dalaba wowle ko moƴƴi wowle ko andiron koyi e moƴƴereji wowle jama on kadi ko moƴƴi seeɗa de yawte jama on ko laɓe andira kelɗere ko bone tun laɓe jam foto hakkil jaɓa ɗum voilà salamu aleykum Walaikum salam wa rahmatullahi. Muhammadu Baylo, Gido Fulbe.
On salmina manala ton. Allo? Naam, raison no ɗum anni seeɗa no feewi. Aray ko ɗum woni Awonirɗo yewtere wonno. gonɗen tigi tigi o. Men wontiri 0 kore ga. Awa. Aray yewtere ko yewtuɗon kon ɗo ko haqiqare. Aray jogitiiɗo dalilaji mum woyo yalti. Ɗum fetlandi den. Aray ko ɗum On jarama burwino ɗuɗi ka wonno. Mi aray ko ɗum ko mi wayni torto on ɗo ko ɗum ɗon kala marɗo preuve hewndo ɗo ko wiyete lamateri labe ko adi kon ko commune labe on commune urbaine labe on yahon jari yahon popodra afia jonfo sannu kuramangiyen dalen e sous préfecture ji mum fof adda non men yewtere taari kayankore ma fewnditiide ka labe tumbiɓe waɗi jamfa aray meɗen landi ɗum kadi noon si taalibaɓe labe mottodiri e waɗi ton jamfa huuta haldi taalibaɓe labe ɓen sortike jamfike ko taalibaɓe labe ɓen daari si tawno ko menen lammini ɓe ko menen waɗi ɓe yeesoɓe kamen gadina haray no ndaari men kono ɓayna menen toɗɗi goto ɗo waɗi mo hoorejo diina ndaara labe fo si cadre jo labe mottodiri e cadre ɓe goo ɓe hawtodiri ɓe jamfike ko hawta hunde ɓay tum ɓen men vota waɗi ɓe cadre ɓe yeesoɓe amen ka politique haray ka tigi tigi ndaara labe fo ko yon addan men ɓe men ardini ma menen sukaɓe labe no men diidori lamateri labe worɓe e rewɓe mawɓe e fayɓe mottodiri waɗi jamfa muddal hayat kala noon mo haɓa alawon preuve mi torikemo mi jeejimo yo fermu ko yo suɓu ko wowla sabuna kongol no hulɓini rentagol rento waluinu bima qalu yo yimɓe ɓe gandu kuddi Allah jokka e goɗɗo sabu ko haali muddal hayati kuddi Allah raɗomo e yurmede makko nden fof sabu kongol iblisa ko seede o wi ana khairum minhu ko min ɓuri adama moƴƴude ko an addi détail khalaqtani min tin wa khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar bon c'est tout preuve que là preuve ma on n'est pas concret fahbit fakhruj minha fa innaka rajim fa inna alayka la'nati ila yawmiddin iblisa wowli kongol waddi preuve c'était pas normal Allah wi la do j'étais sanction yaltinima e yurmede ande haray wattani yila ittugol konguɗi fawa e jama fou leydi fou diwal fou lamateri fou ka yimɓe ganduɓe yimɓe peewal ka baben amen diwal ka baben amen woni ka soro amen jandi ka manta soro amen alaji mamude jandi goɗɗo wuli tawdu ko mo wiya ɓen ko jamfotoɓe subhanallah anda ko wolte mi omo yiyata ɗo miɗo mari baba go timmitis julɗo Allah haqqan moko bawa makko sa anda mi alane soro kan subhanallah ɗo mari soro dimo nyamuɗo halal demal e ne'ugol o wuri ko laaɓi o laami kadi e hoore laam makko ko andirali mo jamfa manta soro amen wona non kadi yandi accitiyo mi bonnu crédit woyankoy millan huli ta jam fo kundara mi waylitay kundara ɗo fo mi rema mi waɗa maaro mi soñita mi naɓa labe kadi mi nyammina jama labe on hay zakka on ko labe ton mi natata accata ɗo fuf tawi ko ɗum woni jamfa a famay sogolo fiɗima miɗo faala kadi o yaltinanan sogoloru miɗo humpa kunkullum ma nden hunde si tawi kon finuɓe kon fulɓe anduɓe ko wowlete woɗo gandi manamum yaltirtanelan ko woni sogolo fiɗima si on anda on tuma on ara mi yeeto on ko ɗum yiyete sogolo ciao salamu aleykum
Jumjoro do tracteur on travail. Jasa dole. Po. Ibrahim Bari yette nyannejo. A watti ɗum mi meƴƴoto e ma mawɗo. Usay ko sofirtaako. Oɗo wo jinnawake. Hoy! Ko jinnawake wiyete sogolo. Ko nawnare nangayde yimɓe. Ko nde wiyete sogolo. Kono non o ngadday ko tiiɗi. Leydi mbuuɓi jop. Maître Mouktar est là, il est en train de framponner la terre. Min tonga danang étoile. Adeka numéro 1 parce que c'est pas monétisé. Son pas la yob de crédit jandi ngonom belabe be ngwadde ka 627 49 06 04. Kodon addo ton 185 000. Soda crédit jandi. Sinadum awa ko koto bono ko. Voilà. Alaykum salam. Vamos. Ala. Sogoloru ko jinnar. Faut monétiser les comptes koto. Mais comment faire? Faut ko jamfante. Monétiser. Pas o labo ndiren ko do. Sogoloru hippi koy. Jonni ko won ko lede porto do ko wela buri en. Ko be sogoloji ko buri kon. Jama on kella fi mbudi on kan jama on wada kinani. Ko sagwan ko mi yahu calere. Tawata ko wondilan e yi'ugol goddo. Ko be nguranden sabuna les gens be moƴƴa be hirsa goddo fi téléphone. Be nyaawete be andama be sikkay ni kam wondo mi do gayni haaju hara kam wondo ni mi do duwa nabde dépense labe. Ko mi accudo ton fi lewru timmi mana comme ça boum 50 000 fois 30 jours mana heccianki alo maro duma lani awa sode don bara on yo Allah sagwa wokum yawmi fengo calere tam yata yimbe kono har si travail mi monétise calere pour monétisation exceptionnelle illahi wa élevage des vaches, des moutons, des poulets, des lapins, agriculture, pouté, pastèque, on tawata vraiment souffrance comme itane. Ta si fait idon ko money, please money. Ele ko dom mi sakitot. Yida yide jama. Yida yimbe benini fes. Yanda non si wobe geramba isi kon mais j'aime pas les gens. Je n'aime personne. Je n'aime voir personne, sauf ma famille, sauf mes deux mots gola avec mes parents. Tellement que je suis tellement déraciné. J'aime cette vie, être ici. Quelqu'un vient, Guido, je vais un mouton là, donne 2 millions. Allez, tu rentres chez toi. Guido, je vais 2 poulets. Il y a F, oui, prenez là-bas, donnez l'argent. Il y a pastèque, oui, prenez. Boudino, yes. Pute ça qu'on kojelu. Kobo, kojelu, nyama ko. Prenez, partez. Il a halaka. Je reste mon coin. Il me moya.
Les gens n'aiment pas les gens. C'est pour cela, moi aussi, je n'aime personne. Je n'aime personne en ce moment. Ouh. J'aime être isolé. En ce moment, j'adore la solitude. Jamfa ko jeegowel gonga sellu. Jamfiɗo jeego, jamfaɗo jeego. Mo be hette. Allah yoni seede. O wi jamfiɓe ɓen fof waddo yeego jamfi. Ko no wande. Non. Je vais parler en privé. Ne parle pas avec moi. Occupe-toi de ton travail. Et puis les gens aiment trop s'allier. Diminue un peu. Alors, Nalaton, il faut travailler. Laisse ça, Nalaton. Tu n'es pas travaillé avec moi, laisse-moi vivre. Oh, Tanalaton, Dajam, Kono Veundi, Sonna Beng. Mon frère, Yalte Dum. Enem Balejo, Louitem Pijidin, Louitem Magaran. Yo jama on fo wonu ka fermuji mo be wadu fermu wi kamu yaha ka ladde wona ton yo jama on pottondir yo sobe sendidir yimbe ben mo be yo uggino e sobe mo be wonu sobe yo taw si fayda si wona tan ayetake hay inde bobo tie san fu bonu gol fayda ara yetake mo be yo natu ka ladde tout le monde fo sukabe lagine fop yo wonu ka burure yo sincu pije din yo kreyu ngaluji din oh ya wono joda ataya no wade yimbe no noddindira téléphone be noddete do be leyde porto be habito be jettete tan mi holla on secret amen o mene ko wowla ha mettita men tu men danninde connexion palawde wotere men fangabude men danna men jokkaajo am nodda goddo fi leer goto téléphone wowlugol ko ala nafa wala wowlu ari ka faro do reme are ka ladde hala idon sauta buri ko woni wo idi hala tout de hala va construire quoi rien du tout. La parole ne construit rien, il faut le travail, il faut la détermination. Haray ko dum min kala mo mi ala noddude tafelan yimbe be mettitila ngari mi tay kadi ko buri bonde ko Allah tagi kon foko bani adam. L'animal le plus pire que Dieu a créé, c'est l'être humain. Il est capable de dégorger son semblable à cause d'un petit téléphone. Je déteste l'être humain. Je demande pourquoi créer cette pourriture de créature qui a un cœur, qui a une pensée de tuer son semblable. Je me demande qu'est-ce qu'il est arrivé à l'être humain. Torturer, tuer son semblable. Mentir, comploter, manigancer contre son procès. L'être humain est capable. C'est le pire animal que moi j'ai vu dans ma vie. L'être humain. Des fois même je me demande, quand j'entends les oulama, les talibés dire au moment de Arafat, quand tout le monde est rassemblé, porte des vêtements blancs, Dieu va appeler les anges pour le dire, regardez ce que j'ai créé. Vous m'avez dit, tu vas créer les Allah pour faire ça et ça. Maintenant, les voilà ici, il est en train de m'adorer. Ah bon? Il y a combien de personnes qui sont tuées aujourd'hui même par l'être humain? Combien? C'est un seul jour, Dieu va manifester son amour pour montrer les anges. Les anges sont torts. C'est Dieu qui a raison parce qu'il a créé l'être humain. Non. Dieu a raison, c'est vrai. Mais lui-même, il sait l'être humain est une pourriture. Parce qu'il est capable de tuer son procès. Il est capable, tellement capable, de faire un trou pour entrer son procès vivant. L'être humain est capable. Il est capable de tuer à cause d'un petit moto, l'être humain. L'être humain est pire animal, sauvage que Dieu a créé. C'est le pire animal sauvage que Dieu a créé. L'être humain
qui est capable de tuer son propre frère par son cœur. Il est là, avec toi, il rit, il pense à ta mort. Il souhaite ta mort, être humain. Vraiment, je m'en moque. Il est capable même de créer les faux synonymes afin de dire l'abbé Jamvand pour détruire toute une nation, toute une région, tout un diwal mokobawal. Hein? Il est capable, l'être humain est capable de tout. Moi, je cherche, je pense à me cultiver pour pratiquer tellement la solitude. Être tellement isolé, être tellement solitude. Cela, moi, tu me vois avec aucune personne. Ça, c'est mon ami. Il ne cherche même pas, tu ne vas jamais voir. Je suis à l'abbé, j'habite à l'abbé. Mes amis, tu vas me trouver avec les gens assis, parler, jamais. Ah, ça là, les jeunes, ah, on est là, des potes, je m'en moque de ça. Ils vont te tuer, mana, comme ça, ils vont t'égorger. On voit ça tous les jours, les gens tuent les gens à cause des motos. Ciao, l'être humain pourriture. Poro!